jinne mawɗo wona pijjide sukaɓe ɓe mbimo pullo so o yimata ba o tijjani amadou seydou ko jiɗɗa o wi mboɗnata gaddo alpha ba nobbo bocara o ko min so arani ɗo mo waɗɗi o rada mo haɓɓi walla mbasa fele tan ko mayde jinnoɗa wurtude jon ɓurɗa ɗo mayde accani kosam juureddande wadda ɓeydimo ɗayde kaɓowo konu won meeɗani fayde wontu asmano toɓa kon tagata leydi ndiɗo sayde cuulel keccel namdoma sa meeɗi wayde malgré yiɗano habdema kannaye simo fuɗɗimo ɓoyde a ittat juuɗe ma e ñiiƴe boobo gumɗo naɗɗo e haare kaaƴe wadde so yeehi boomo korso ma jooɗo goni koye joob teraɓo ne yoɓa est ce que amadou koufa ne jogui temps yeɓde dogdu ngeloba kaɓoɗo konu nena kure condi rokkam a heftini ko Oumar Samba donde cikkanɗama haal so pari mi yeɓoma hikka jiya jengge ɓuuri wojjude noppi debbo ma yettani Allah yettan sababu ari to jomiraɗo aɗa wulliro carriére ma nattitide ko doole mamiraɗo ka rapport cide jeeri comme Saïd ka cide beeli umo weeri kollo omone seeri ko gumɗo joɗiɗe mairie pono docteeri yadumane leydi no haala nduddu jeeri koyɗo keeli aɗa joɗiɗe teel aɗa weeli ñamde boy ka ñam rapport so woni rewo koyɗe muɗum ko gangoni kaccani fayi wargo firto carriére muɗum boneru wa hamsa sa wonana dal dayira nan to sa hen lampa waɗani concurrence kono poɗɗo ñawde oyo nden ndiyam ko ndiyam tan haaɓe gandi ma e wona gueɗe nursumaji ma hello rap keɓa dal joɗiɗo ƴakkane ƴakka goto hay on fuude raw ha ƴakka laaɗa mom desɓe tamno lewru korka mon pinno kejjari min e mon no face à face wayno yiide dajjani mi jaaɓi wonde suka mo kaldata wima deƴƴani kanaye joɗiɗe ban jour mo moƴƴani rokkani ñamde mon no keyɗu noddaɗo bottari ƴetta carriére ma waɗ ɗum kondano garanami tottani hay sa joguinomo ɓernde bonde min ala ko mbatta min tellino koma tellina defta winde bindi taw ko kamen min e robrim ko koyɗe jahonaro comme taje galle kurmon foof ko longue maaro ko prof mes génération ala élève mo anda ardoise robrim koko 5 rapport micro go yo gartu duwaw bila cool ok Djiby comme vibe ya namɗo nene ma kadi so tawi a yoftor ay sa yari kosam ɗam nabi waɗino ba kawruɗa koye kandi men